Huɗo mo on ko miskiin, alaa hay huunde. Suddiiɗo on wi'i jooni, kono wuuren, min lan waawi en wuuru e jawdi an ndi mi jogii ɗoo ndin. Problème alaa e ɗum ɗon. Problème o alaa e ɗum ɗon. Ko e haldi fotti maɓɓe. Ko e haldi fotti maɓɓe. Amma non, so tawi woni suddiiɗo on wi'i, o e jawdi an ndin no ɗoo, si mbuuɗu, haray ko gorko on anndi ko on ɗoo ittata ko ɓe ñaama. Kono ko obligatoire e hoore gorko on ittugol ɗum ɗon haray. Ɓe lanndano Imam Ja'far Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, ɓe lanndi ano haqqe suddiiɗo on e dow gorko on. Ɓe maaki no waɗɗii gorko on an yushbi'a batnaha, yo o hebbin reedu suddi, ça veut dire yo o okkor mo ko o ñaama haa o haara. Wa yaksu jurtataha. O okkora, o holtina mo kadi, o surra ɓanndu makko ndu. Yeru ko o mari kon kadi. Yeru ko o mari kon. Naa fii ɓeyngu ministre kaari no holtirde basin. Mi anndaa ko Gambie kaa ko Bamako. Awa min kadi ɓeyngu am kañum min miskiini mo alaa ɗum ɗon on. Ko waɗɗii lan min kadi ko yeru taaga am on. Haray kanko kadi suddiiɗo on ko yo o, kanko e moodi makko ko ɓuri moƴƴude hakkunde maɓɓe ngurndan ɗan ko yo ɗan wonu faamondiraaɗan. Ko yo ɗan wonu faamondiraaɗan. Gorko on kon ɗum kadi jeyaa e ko waɗɗi. Wa in jahilat, si suddiiɗo on falji, si suddiiɗo on falji e moodi makko, ghafara laha, gorko on yaafoo mo. Aa, ko ɗoo non marɗen problème. Ɗoo. Ɗoo. Ɗoo eɗen jogii ɗoo problème, jalo. Haray yaafagol ngol, ko yaafagol ngol Nelaaɗo, so a yii ɓe ɗaɓɓirii en ɗum ɗoo, ko maa imma ɓen Imaamu Ja'faru Sadiq e yewtere maɓɓe, hadiise maɓɓe mo ɓe addi ɗoo on, yaafagol ngol, ko yaafagol kala boniiɗo e maa, surtout ɓeynguure maa nden. Surtout sonnaajo maa on, ko si o faljii e maa ko yaa yaafo. Haray wattanen illa moƴƴa e oo ɗoo hadiise. Naa ya won tigi wonu violent. E telen ma ɗum. Kanko, wano ko fuɗɗorɗen naane yewtere ko, ɓeyna, sa jalani ɓeyngu maa o yawoto ma. Ɗum ɗum fof ko faljereeji njani, njani, njani ɗi en fotɗen wattande illa e mum. Moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Haray goɗɗo, fuu goɗɗo, ko yo o hollu, hay enen julɓe ɓen hakkunde meɗen, Nelaaɗo no yamiri en, ye en fottu e julɗo musiɗɗo meɗen, yeeso mon hara hino henti. Au plus forte raison si tawi ko ɓeynguure maa nden ka suudu maa. Haray ɗum ɗon ko ko Lislaamu ɗaɓɓiri en, ko yo en wattan yilla e ɗum ɗon. A yi'ay goɗɗo, Nelaaɗo no senndindirani en ɗoo hadiise, no fillaa e Nelaaɗo, ka ɓe senndindirani en naafiqi e mo wonaa naafiqi. Hakkunde mu'minu e naafiqi e telen ma ɓeynguure mum nden. Ɓe maaki, al farqu bayna al munafiqi wal mu'min. Al mu'min ya'kulu bi shahwati ahlihi, wal munafiq ya'kulu ahluhu bi shahwatihi huwa. Yani, fire, ko wiyetee naafiqi ko, mu'min ko, gollinɗo on, hakkunde makko e ɓeynguure nden. Kanko ko yo o ñaamu ko ɓeynguure nden faalaa kon. Si tawii non ko naafiqi on, kanko ko yo ɓeynguure nden ñaamu ko o faalaa kon. Adden exemple. Suddiiɗo. Gorko on ko kanko wallinta dépense. O holla dictature yaagal. Min tigi tigi o, hannde ko exemple tun. Hannde ko accake mi faalaa ñaamude ka suudu ɗo. Hannde ko accake mi faalaa ñaamude. Hannde ko accake mi faalaa ñaamude ka suudu ɗo de. Ɓe immo, ko, ay ko kanko ittata dépense. Ko ɗum ɓe watta. Gorko o, ɓiɓɓe wonɓe ka suudu ɓen, ɓe fof maɓɓe. E ko woni ka suudu kon fof, ɓe yiɗi wo, ɓe añi wo, nden ñande ɓay gorko on ko accake yiɗi. Nden ñande ko ɗum ɗon woni ko ñaametee e hoɗo ngo. O ñaamii ɗon, si tawi par exemple ko yimɓe njowo, njeego, njeɗɗo, njeetato woni e suudu ndun, kamɓe fof ɓe ñaamii obligatoirement ko o faalaa kon kanko. Ko ɗo ɗon wiyetee munaafiq. Si tawi noon ko mu'min o, ene, ceerno en hannde ko ɗum faala ɗon. Defane en ko, defa, ndaare ko weli o, ndaare ko ɗuman ni o. Suddiiɗo on ndaara kañum kadi ko faala o, ma lanndo ɓeynguure nden, diisondiral waɗa e hoɗo ngo. O ñaama kanko ko ɓeynguure makko nden faala ko. Ɗo, oo ɗoo hadiise waawi en hollude goɗɗo woo goɗɗo, tagaaɗo woo tagaaɗo, neɗɗo woo neɗɗo, yo o wattan yilla e fee ɓeynguure makko nden, o waɗa doy ɓe ñaama ko ɓe faalaa ko, naa fii ko kanko ittata dépense. Ta gorko wonu alqawlu ma qalahu rajul, ko kanko ko ko wii woo ko ɗum wattee. Yo o taw hara ɓe faamondiray ko ko gasta kon waɗatee. Hara ɗin ɗon piiji fof ko ko jeyaa e ko annduɗaa Nelaaɗo hino rentini jamaa on e muuɗum. Haray suddiiɗo on fahin kadi no jeyaa e durwaaji makko. Askinuhunna. Hoɗinee rewɓe ɓen min haysu sakantum min wujudikum. Yeru ko marɗon feere kon. Hoɗinee ɓe nokku ka hoɗuɗon ɗon. Wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Wota on lorre suddiiɓe ɓen fii yo on ɓittin ɓe. Ɗo on non ko huunde hulɓiniinde. No jeyaa non e ɗin durwaaji, no ɗin durwaaji. Suddiiɗo on, gorko on alaa durwaa hoɗingol hay gooto e famille makko on hoddida e ɓeyngu makko. Hay gooto e famille makko on, o alaa durwaa addugol hodda e ɓeyngu makko. Fii honɗum? Parce que ko heewi kon, si ko neene makko en, si ko biro makko en, kanko gorko on o addi, ko ɓen ɗon wallata ɓe accoto hollude taw premier ɓeyngu makko siinira yalta. Ɓen ɗon accoto addude problème. Si ko banndiraawo, min ko min neene gooto anndi, ko min ɓurma jeyde. Hara non ko banndiraawo on jeya hay kuntu, ko defata e ɗum fof ko anngal anndugol e diina men kan. Haray banndiraawo on fus o alaa ɗon so wonaa ko o jeydi e koto makko, ma miñan makko. Haray ɗii ɗoo piiji fof, suddiiɗo on kadi alaa droit addugol ɓiɗɗo jaaja, ɓiɗɗo koto, ɓiɗɗo keynam, ɓiɗɗo Samba, ɓiɗɗo Demba, so wonaa kanko e moodi makko haaldi. Parce que dépense on ko e hoore gorko on wontata. Alors, ɗum ɗo fof noon, so a nanii ko si yeddondiraama, si tawi woni hewtii ka haaldi fotti, ko ɓe waɗi woo hino gasa. Si hewtii ka yeddondiral, on say Lislaamu intervenay. Haray ɗii ɗoo droit ji noon waawen ɗi faamude. Haray piiji ɗin fof ko gooto bee ko waaway faamude ka Lislaamu si o waawii janngude. Ko ɗum karamokooɓe maakani en naane ko constitution ngurndanji men ɗin ni. Ndaare kala article e constitution waɗaaɗo e ka porto ɗen e ko wonaa porto, kala ko moƴƴinanɗo hoore mum deftere fii ko jamaa o waawa wuurirde, e no jamaa o waawa jokkirde, e ka ɓe waawa waɗde. Hay gooto e maɓɓe ronku heɓude article mo modifiyaaka. Ko honɗum waɗi ɗum? Article ɓurɗo neeɓude modifiyeede constitution français on, ɗee balɗe ko article waɗanooɗo 1905. Ɓe modifié mo fii on. Enen hiɗen jogii ɗo Qur'aana heɓi seetonji 14, duuɓi wuluure e duuɓi 400 e pawdi. Haa jooni hay ronka, hay toɓɓon gootum ka yi'aa, ka ɗum ɗo waawi luutondirde e ko wiyetee al aqlu salim, al mantiq. Logique on waawaali luutaade Qur'aana. Haqqille goɗɗo ngal o rendi won ko fii yo goɗɗo waaw heɓude no o wuurira kanko e ɓeynguure makko. Ɓe ronku heɓude ko lunndii Qur'aana maa ko ɓuri Qur'aana solution moƴƴo. Ɗum ɗo kadi ko huunde nde Qur'aana hertori. Haray ɗin ɗon piiji fof ɗen foti yettirde ɗi Allah, weltanoɗen Allah. Annden Allah hawrindinni en e sawaaba mawɗo waɗugol en e ummatu Muhammadin, la siyama wattugol en e atba'u ali Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Imaamu Rida ni, hadiise nokku kam e maaki, "Kafa bil mar'i khiyanatan an yakuna ma'munan bil khawana." Yoni goɗɗo O yonii mo janfagol tun, yo wonu hoolaaɗo janfeteeɗo. Ministre président bandi, ko ministre bandi. Haray ɗin ɗon piiji fof ko en waawi faamude ko honno a'immaaɓe men ɓen waawno wuurirde. Kadi sonnaaɓe ɓen kadi ɓe fof maɓɓe, en waawi tinude haqqeeji maɓɓe ɗin e hoore meɗen enen worɓe ɓen. Haray ɗin ɗon piiji fof ko en waawayɓe wattande yilla e muɗum. Haray yiltitoɗen fahim e haqqeeji suddiiɓe ɓen. Aranun ɗum ka teŋe, ɗimmun ɗum ka ittugol dépense. Haray ɗii ɗoo ɗi fof majji ko ɗi farilla e dow meɗen enen worɓe ɓen. Si suddiiɗo dépensii hoore mum, tawi hari naa e kawral makko, kanko e moodi makko, e hoore kadi o yiɗaa o yarlaaki, haray gorko on yo anndu ɗum ɗon no ka daande makko. Yo anndu ɗum ɗon no ka daande makko. Si suddiiɗo yaafoyaaki mo, ɗum ɗon ko ko yoɓitoyte directement. Hakke ɗimmo on ko wona huunde wonde matériel nden. Matériel on anndi ko nafkugol suddiiɗo on e nafkugol mo e holtingol mo e teŋe makko on. Ɗum ɗo ka haqqe madda. Ka haqqe non ko wona madda kon, ko yaafagol mo si o tooñii ma, e almabit, e respectugol mo e droitji makko ɗin ka suudu makko. Respectana mo haqqeeji makko ɗin e suudu makko ɗum. Suddiiɗo no hatonjini e yi'ugol ɓeynguure moodi muɗum haray no wuuride e nder suudu ndu. Ɗum ɗon kadi mo mari on droit. Kono sifa, wano sangaaji goo no feƴƴunoo ɗoo, ko Bruxelles rondinoo exemple, tun mi addiri fii Bruxelles. Tawata on tigi hewtitata ka yalti woo ko bimbi, ñande woo ko reni o. Si wonaa reni o woo, si naa association woo ko politique, si naa politique woo ko ñaawooje, si naa ñaawooje ko a hewtitata. Hay weekend mo a gollataa on, a yi'etaake. Haray ɗum ɗon kadi hoore men ko kalifu men. Suddiiɓe ɓen, hiɓe hatonjini e yi'ugol yeeso gorko maɓɓe on. E hoore non hara ko yeeso weltiingo, naa yeeso duuku turunniingo, ñirɓiniingo tun, ñaaɗungo tun, ngo holla tun kala seyaagal. Haray ɗin ɗon piiji fof, Lislaamu ko holli en, ko yo en wonu ɗoftiiɓe, ɗeltiiɓe, moƴƴuɓe wondugol e ɓeynguure muuɗum, no a'immaaɓe ɓen holliri en. Ko ɗum waɗi so o wi'i, husnul mu'ashara, moƴƴugol no wondira e suddiiɗo. Ɓe wi'i, la shakka anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam huwa majmu'u sifati al hasana wa manba'u al kamalat. Nelaaɗo ko kanko woni hattirde timmoode neɗɗanke on e moƴƴi ɗin pop. Ko ɗum waɗi si fillaama e hadiise ka ɓe maaki wonde ko ɓe neliraa ko fii yo ɓe timmin jikkuuji moƴƴi. Haa ɓe holliti jamaa on ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, ko on ɓurɗo waawde wondude e ɓeynguure mum nden no haaniri. Haray hadiise on, imam fahim telema ka haqqeeji suddiiɗo on. Imaamu Ali ɓe lanndaa ko honɗum woni, fii ko honno goɗɗo waawata wondirde e suddiiɗo mum. Ɓe holli jamaa on. Hari ɓe wasiyaade geɗal maɓɓe wi'eteeɗo Muhammad ibn al-Hanafiya. E maaki al mar'atu, suddiiɗo, rihanata. Ko o kalifu e ma, maa ɗum wi'en ko rayhana, ko uurateeri. Kadi ko o, no waɗi ko o waɗaaɗo arrahana, ko ɗum wiyetee tege tiginde. Voilà. Aynateeri maaɗa. Ça veut dire, wa laysat bi gahramanatin, wonaa forceteeɗo, wonaa holleteeɗo bawdi, ko diisondirteeɗo, waajondirteeɗo, faamondirteeɗo. Ko kanko woni kadi directeur suudu ndu. Ko ɗum waɗi ko si wi'uɗen ko très important, enen baabiraaɓe ɓen, anndinen ɓiɓɓe men ɓen taw ado en okkitirde ɓe. Si wonaa ɗum, si mi ƴettii ɓiɗɗo an gorko no ɗon mo mi accitiri ni.